mahota wandane gantuji mum lewru korka nanni somdu yurmende hewndu baraj korka ko farilema ne waddi mahota wandane gantuji mum naflu ganni yoda innamal a'malu biniyati usta bakatuji bede baraji ma shahru ramadan itande foko lewru gi jangon be tawtoraka dum hoto hat hore ma nyamda yarde tawa hora nela putuda ko hore ma na tina jokudem ko todda kima ine bonna nyalo mama sabu gita mane ko napi ma kamedam galma wade tede ma mu mene ko korka gashi Allah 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 Kurga opera multi zamanga. Wo pare damanga. An ko mbatta e nder galla ma. Bo hangar mi jawt. Skiyado. Mata anda bokar wana class ma te kadi wana dum ni. An ko bornida ko. E lewru korka. Dum do mbawa accu dum ha korka ben. Ko bonni ko woni hen. Anda ko woni hen. Ay dara la hen. Jottor gabe hala. Oh, sabu mbiɗi yaltude galla me fawa may ɗol jooɗiren ƴeew naatoɓe yaltoɓe hamni ko exain so talli paw so nangi ɗum saabu weli ko mbara ano go bokar wona classe ma ane bokar o gona giiraɓe heɗen mem gayno haalde accama liɓe ɗeɗɗa aɗa goni haala ka holko tagi mbimi ane bokar o gona pointure saabu ana wona giƴum bokar en bokar ko min jibini ɗum anani min ɓuuri yidde o wayno moƴƴi kono on gona gotum on gonal même le pied le égalité saɗa yiiɗo jiilorɗa ko waɓe no amen ni pewno ha feewa waɓe no mon ni seɗe jiilo jiiloto ko bawɗo jogat ɗum bawɗo waɗandi ɗumen min mbeɗa jogui mbeɗa wawi wadde ɗum e ma te kadi aɗa jaran kam ko ɓuuri ɗum accu hami liɓa ɗeɗɗa hami haala kadi yiddam to tolne ma anani jimmi ko bokar en pawaɓe to gara mi sukaɓe mbiyata ko dundu gurnam life mi holluma min woni holon eyyi ko ɗum jimmi bokar en pawaɓe to par ce que ɓe gona guiƴiram ma ko min woni guiƴi sari yino yi babiraɓe waɓe no mi ay pa gentleman a pari haalde mi pari a wona mbiyanɗa ginna ko bonim ko wona cemci wona comci e pour ka noon joni para ha joni aɗa yiya kam aɗa haalan kam affaire pa gentleman ɗi ɗon eyyi kañum de sa yi mi wimam ɓurɗa ko wona comci anani somi heeɓima mbeɗa wawi waddema ko ɓuuri aɗa ñakki joom wawi min haldata mani min ɓennanɗa oton ala ɗo kay wona ɗo ɗo mi haala haajam a fiyaneyam roof saaha pooba mbiyaka oppa mi ɓenna walla jow kam aristama ha pari ɗo a ɗannata ɗo mbima ɗo kam aristama ha pari kedda la ilaha illallah anani ha pari kam aristama pari oppan mi naata de eyyi joni skiyado ɗum ƴewa téléphone ma oppitama ngal non non téléphone am kay a ala droit jow eyyi ƴewa heɗem si komi ñaagui ɗon hande yo haalɗo ma haadu inchallah anani skiyado la ilaha illallah mbima mawɗo ñakkuɗo jaam hawrata tan koye suwa wawi ɗum mi demi hersi tegat ɗum so bokar nani ɗum feera boni Assalamu alaikum. Yeah. Bokar. Ça va bien? Cool. Tranquille? Nice, Vous êtes mashallah. en paix? Moudou ni. C'est comment, cool? Mashallah, alhamdulillah. Aw no gorɗa? Moudou mashallah. Vous êtes en paix? Moudou ni. Ala min kay wona ɗum tranquille an kam barka bawɗe paw ko joom koma natirɗa ɗo Ɗum ko entram. non ko paw nen ɗo jooɗi damargal min mbiɗino yaltude guilnam dañani yaltude an gara naata Mimam ɗum acci ɗum e juuɗam ko secret entram en. t'inquiète ewo an no gorɗa Moudou mashallah. ewo anan mayri yidema a faami Mbiɗa selli mashallah. kan wiyata wiidani Non non min kay mi wiitani mbami yiddem ni mbaɗa wiidema. o mbayri nande ɗum nak jeyn Min kay mi wiitani. wona appel somi noddanima noddata a faami cikanno mi yiyata wona ɓeɗon sase ɓeɗon jokkodirɗa joni a famani Non si non non. Min ko an kay jin. ete ñande ene virus uji mi yi sen e seyde momo seyde ɗeɗo abnarema am famani amen haydara Non am dariti damargal aleykum Assalam. aleykum salam wallahi ko ni de ay yimɓe so gondi
ni jewtat ɓendu noon kala haala korka ene moƴƴi mbaɗe koye saaha mo gonɗon kon suhaaɓe baba ɓendu kadi ay on probléme ma ɓendu ko ni kay kon ko tala ngar ɗum riddem dan ko do jumam lijji tan an est ce que ala ko haalama boowal karo haalna kam bo mbiya ɗum ko entre ami mi lijjitini mom taf kay par aran ko hollum a tawi pawa damargal a ɓenni wiyanima haydara en même temps o rewi ɗo ɓenni o wiyanima haydara ko haala moƴƴo haali yende suuɗi mbaɗa bege ɗum kay ala problème kore sabu koko forla e me kore farilla nelado Ramadan sharu Ramadan Karim